En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko wela waɗa laato, dokkuɗo en fartaŋŋe kadi hawrude e hannde. Tawa ene ñalli ñallal hoore biir 20 lewru jolal, woni 11ɓuru, hitaande 2021. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yereyaaɓe. Ene to karallaagal to Abbas Malal Abbas mo Ndendoori Kaaƴel, toɓeere ko jennga yeyno. Ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi, debbo Ligge Seybu Gorgol, walla balle e waalalde sagooji ɗi ndenndi. Ene huufi haalirde nde giɗo mooɗon, gorko mo Ndulmaaji Dembe Jeejeengo. Saare Hamme e Nammaadi Juugel Falo Salli, townde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi ƴeeŋde ŋormaali. Wadde mbiyen ko Laamtooro Sal Abdul Tokosel, walla mbiyen Abdul Hamidou Malick Sadama Jibril Hammad Dewato, Abdul Binta Kumba Siley Ummu Dikko Mayram. Sen payi toon to Ndulmaaji Funeeɓe ko Abdul Moussa Hawali Yero Ousmane. Banndiraaɓe tedduɓe, jam hiire mon. En ngarti e weleede Joomiraaɗo, nde tawnoo en njooɗiima jonte ɗiɗi, en mbaɗaani yeewtere, sabaabu nde ngantuuji aduna, maɓɓooji goɗɗi gondaaɗi ɗi, ko ɗi tigi woni ko jaggunoo en, ndonkuɗen ngannduɗaa hoore maaɗa tellaade ngam huumnude aadi, kono ko oɗon ngantu tan wonno, banndiraaɓe tedduɓe. En ngarti e ndee ɗo yeewtere nde ngannduɗaa ko wiyeteende Ɓe njehii ɓe ngartaani. Tawi kadi ko e deftere mawniraaɗo ne wiyee Mamadou Salif Mbaye, ne jeyaa toon to Neere. En calminii mo haa toon to leydi Gabon. En mbii mo kadi kisal Geno yo won e makko. Naatde e mbundi mbundi yeewtere nde, banndiraaɓe tedduɓe, ko fulɓe mbiyata ko, walla ko Salli Bokar Jubbel wiyatno, yurmeende Geno yo won e makko. Eɗen nganndi aduna ko dem welnde, dem mettere. Aduna kadi ko jalna woyna, aduna ñeeŋtotooɗo mo keɓtotooɗo woodaani, jalnoowo woyna mo jaadiiɗo fada. Kala nanngunooɗo e ma woppi ɗum ɗo tina, ko ram. En kesɗitini duwaawu faade e enɗam meɗen toon to Ndulmaaji Dembe. Nde tawnoo ko ɗum tan keddoriɗen hakkunde meɗen e maɓɓe, kamɓe yaaɓe ɓe, ko duwaawu tan. En nduwaniima Fayul Amadou, en nduwaniima galle o fof, kono en nduwaniima kadi mawni men Ibrahima Congaan, en nduwaniima galle o fof. En nduwaniima mawni men, giɗo men Habi Sarr, en nduwaniima mo, en nduwaniima kadi mawni meɗen Moussa Mody, en nduwiima yo Joomiraaɗo o lomto, lomtina, ya rabbal alamin. Ko noon ne kadi nduwaniɗen tokara meɗen Abdul Kebe, en nduwiima, en mbii yurmeende Geno yo won e makko, kanko jinnaaɗo jaaɗo o. En nduwaniima tan enɗam meɗen Ndulmaaji fof e kuuɓal, nde tawnoo goram ko enen fof njaara. Wadde denndaangal tan maayranooɓe e jonte jawtuɗe, ɗe en ndañaani duwaade ɗo e haalirde Añam, walla ni en ndañaani waɗde heen, waɗde yeewtere nduworiɗen heen, en ndenndini fof tan, en mbii yo Joomiraaɗo moƴƴe maɓɓe kamɓe yaaɓe ɓe, wuurɓe ɓe kadi yo duuso ɓooy. E ndee ɗo yeewtere nde ngannduɗaa ko ɓe njehii ɓe ngartaani, ngarnuɗen heen ko haa ɗoon ɗo ceerno o jooɗii ene waajo. Ceerno o addi ɗoon ñande heen ko yeewtere mawnde, ɓurnde kadi hirjinde sukaaɓe ɓe e ballondiral, jokkondiral enɗam e laaɓondiral deedi. O wii ɓe, juulɓe poti waade kono mahateeri nii. Poɗɗen ko jaggondirde no ɓale maadi nii. Ko noon poɗɗen waadude. Ƴeewee ngal too ɓalal, ngala ɓalal ngal cooynotoɗen ɗo, gonngal yeeso men, ɓalal huɓeere ngala. O joofi ɓalal huɓeere ene wonnoo ɗoon e yeeso maɓɓe. O wii, sinno tawiino Gori ɗi henna njaggondiraano huɓeere nde, tawanno ko rimtiima e leydi. Wadde enen ne poɗɗen ko nanngondirde, mbayen no mahateeri ni, tinnoɗee no feewi, sukaaɓe rewooɓe ɓe o ɓe, tinnoɗee no feewi, mballeeɓe, dañon heen, dañon fanndinde jawɗeele mon, peewnon heen aduna mon e laakara mon kala ɓura ŋarɗude. En calminii hettotooɓe en toon to haalirde Agnam, ɓamde pulaagu Agnam Yereyaaɓe. Mawni meɗen Kardiata Ndiaye, Kardiatel, en calminii mo haa toon to Waalo Fenndo, en calminii ɗoon giɗo meɗen Fatimata Kasamba. Ko noon ne calminirɗen Haruna Moussa Ndiaye, en calminii Weendu Jamminaaɓe haa toon to diiwaan Podor, ɓe ngannduɗaa ene kettoo en toon to radio. En calminii ɓe kattudi. Kono en calminii debbo mo Guddude Nduyeeji Demba Daali, arti ko Fooli Kiite, Maleede ɓuri winndinaade ko Mariam Dia, o hollitii en kadi omo hettoo yeewtere nde toon to Tokosel Radio. Wadde en calminii hettotooɓe en toon to haalirde Agnam ne e kuuɓal, njokken. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo tigi woni ɗo ngoppirnoɗen yeewtere meɗen yawtunde, so tawii on teskiima. Haa jooni eɗen njokka, tawi koye hello jeeɗaɓiijo, ngannduɗaa hoore maaɗa, jettogol Hammadi en Libreville. Hammadi en ngoni ɗoon haa poofti ɗoon ɗo ngannduɗaa hoore maaɗa e Côte d'Ivoire, e Cameroun kaaleten. Yontere nde ɓe pelliti ɓennude nde noon, ɓe njiyondiri ɗoon e suka gooto pullo, woni meer Lannge gooto, ɓe njiyondiri e muɗum ɗoon, kamɓe sukaaɓe ɓe. On fodani ɓe ma naw ɓe to Kampo. O wondi noon kanko suka o. So tawii ɓe njettiima ɗoon tan, ma ɓe ndañ laana, ɓe noowa ɗoon e ɗoon. Kono ndekete yoo, woto ko boni jaŋde. Ko funti ɓolo. Mo ɓe tampiniri heewɓe, kamɓe meer Lanngeeji ɗi. Ko funti tan ɓolo, mo ɓe tampiniri yimɓe heewɓe, ɓee ɗo henna meer Lanngeeɓe wonooɓe e ɗee ɗo tufɗe. Ɓe njehi ko nder jamma, ɓe njettoyi beetawe subaka. Ko yolnde nde noon, nde fooftere alaa heen. Yolnde mawnde nde ngannduɗaa, nde alaa fooftere hay seeɗa. Fooftere woodaani oɗon ñande goram. Ɓe tawi ɗoon yimɓe haa heewi. Ɓee ko fulɓe, ɓee ko wamrankooɓe, heddiiɓe ɓee ko gananaaɓe. E togoonde, e gananaaɓe e togonaaɓe, njaafoɗon. Heddiiɓe ɓee ko gananaaɓe e togonaaɓe. Mo woni kala goram ina toobi Kampo, lunndaaki innde mum. Kampo lunndaaki innde mum. Kampini, tampini heewɓe no feewi. Oɗo Kampo. Kampo lunndaaki innde mum, tampini heewɓe. Kono mbiyen kadi won rewooɓe ɗoon, tawi kadi ndaraaki. Ko hono hojom no pucci mbaadi tan, ko ɓeen ngannduɗaa hoore maaɗa no pucci mbaadi tan. So tawii puccu ma ne weli, ɗum kam so a yettiima tan, a yawtat. Goram Hammadi en kollaa ɗoon, baamuule ina ngoni sara maayo haa goram. Ɓe mbiyaa ɗo ko koreeji maɓɓe fuutankooɓe meeɓe lelii ɗo. Ko ɓe ngoni yaaɓe ɓe ngartaani haa goram. Hammadi en mbii njiɗi yaade ko Guinée Équatoriale to mawniiɓe. Hol oon mawniiɓe noon, kamɓe Hammadi en, mo ɓe njiɗi yaade toon to Guinée Équatoriale? Ko feere tan nde ɓe ƴetti ngam añde ɓe ɓooyde ɗoon. Sabu ɓe tawi ko laana alaa ɗoon, ko ɗe jaaɗe, ɗe ngartaani tawo, kanje laaɗe ɗe. Annduɓe ndeen feere noon keewaani. Ɓe tacci maayo welngo ngoo feewde leydi Guinée Équatoriale. Ɓe kawri e joom werlaa gooto, jolfo, kono ko lujumaaji ɗi ngannduɗaa o nawata. Woni sewo sewooji, kanko jolfo o, ko ɗum o nawata. Kanko jolfo o, ko lijumaaji o nawata, woni sewo sewooji. Hammadi yiyondiri e joom werlaa o. Oon holliti waawaa nawde ɓe, sabu eɓe njoni no feewi. Etee ko dimnduɗo, ngannduɗaa hoore maaɗa, lijimaaji makko parwuɗi, o waawaa nawde ɓe. Eey, o holli ɓe laawol ngol ɓe mbaawi rewde haa ɓe njaha, ngannduɗaa hoore maaɗa, tawa alanaa ɓe saɗeende. O holli ɓe ngol laawol kam, holto ɓe mbaawi rewde. Goram. O fawti heen, so on njehii noon haa ɓooyi tan, on njanat e wuro. So guppoowo noon aanii tuuta e juuɗe mum. Kono Hammadi yiɗaa rewde laawol ngol hono no oɗo henna haaliri ni. Ngol o fillanaa ngol, kanko Hammadi o yiɗaa rewde e ngol ɗo laawol. Ɓe ñalli yaade haa ɓe taƴira tekkon maɓɓe, goram. Ɓe ñalli tan ko yaade haa ɓe taƴira tekkon maɓɓe. Ɓe njiyaani hay gurel gootel, kono eɓe pelliti kay jokkude laawol maɓɓe ngol. Ɓe nganndaa ɗo joofoyta, laawol maɓɓe ngol ɓe nganndaa ɗo joofoyta ɗo, eɓe pelliti jokkude ngol ɗo e laawol. Saka noon, to haaɗoyta ngol ɗo laawol, goram, ngol ɓe njiɗi, ngol ɓe ndewi, ɓe nganndaa holto joofoyta, ɓe nganndaa holto haaɗoyta. Kono noon, eɓe pelliti jokkude e ngol ɗo laawol. Ɗo ɓe njahata ɗo ko e nder dunndu. A yiyataa so wonaa yeeso ma e njuuteendi laawol ngol. Ko heddii ko fof, ko saŋre sukkunde woni ɗoon. So a naatii heen tan, hay kammu a sooynotaako, woni asamaan Alla e leɗɗe ɗe mawnude e gubaade. So a naatii heen, goram, haydara a yiyataa ɗee ɗoo leɗɗe, hay hakke majje sukkude. Ko ɓe njahata ko fof noon, ɓe njiyataa neɗɗo, saka ɓe potta e werlaa. Ɓe nanata tan ko dille e cirkaali colli, unngaali barooɗe, maa teppe ndinkaaji e ŋuuñaali pobbi ina ndewi e maɓɓe. Maa mbiyaa ko kulle ɗe kala koko noddondiri, sabu ɗe ndañii, ngannduɗaa, bottaari kulle ɗe. No ɗe ndewre maɓɓe ni, cikkataa ko ɗe noddondirɗe, sababu nde kanje kam hannde ɗe ndañii bottaaji. Nde ɓe njettotoo wuro ngo ɓe tinndinanoo ngo, tawi, ngannduɗaa hoore maaɗa, fuɗɗiima hiirde. Ɓe puɗɗiima ɗaminaade, eɓe njaha tan, ngannduɗaa, ɓe puɗɗiima ɗamtindaade, njaafoɗon, ɓe puɗɗiima ɗamtindaade, eɓe njaha tan haa ɓe ngari e Eɓe njaha tan haa ɓe ngari e gurel ngel, ngel ɓe cifananoo ngel. Eɓe cayta, eɓe maayi heege, eɓe njani ɗomka, goram. Ɓe tiindi e galle gooto, mbele ma ɓe njar ɗoon, ɓe pooftoo. Ɓe tawi ɗoon debbo gooto ina jooɗii, rokki ɓe ndiyam, kono ɗacci haa ɓe njahi, o dogi. O tintinoyi yimɓe laamu ngu. Hammadi en ɓenni feewde nder wuro ngo, mbele ma ɓe keɓ toon werlaa, nawa ɓe Daande Maayo. Ɓe tinaani tan haa debbo gooto ƴeewnii ɓe. Ɓe payi e mum. Debbo o wii ɓe yo ɓe ngaddu kayitaaji maɓɓe. Ko kanko toppitoo heen cellal gurel ngel. Ko maa gooto e maɓɓe fof noon yoɓi 300 nde ngannduɗaa o ɗacciti ɓe, kanko debbo o. Maa gooto e maɓɓe fof yoɓi 300 nde o ɗacciti ɓe, kanko debbo o. Ɓe njehi yeeso tan, Ɓe cooyni werla jolfo o. Ɗoon tan ɓe ndiirani ɗum. Ɓe tawi ɗoon dadiiɓe ɓe. Ɓeen njogori, ɓeen njaggiriiɓe kadi, njaggoriiɓe kamɓe dognooɓe ɓe ndiirani werla o. Ɓe cooyni tan goram werla o ngam weltaare, taade ɓe njiino oya, ɓe nganndi ɗum, ɓe tiindi e werla o tan. Ɓe tawi toon dadiiɓe ɓe, kisa dadiiɓe ɓe njaggoriiɓe. Heen gooto e maɓɓe wi yo ɓe ngaddu kayitaaji maɓɓe. Ɓe ndokki mo. O wi ɓe kadi, kala jiɗɗo heɓtude kayitaaji mum, ko ma adda 1000. On jagguɗo kayitaaji ɗi, wi ɓe kadi, kala jiɗɗo heɓtude kayitaaji muɗum, alay sago kadi adda 1000. Eskey. Hammadi en tewni mo haa o heɓti, haa heɓti kayitaaji mumen. Hammadi tewni ɓe tan, goram waddi heen haa heɓti kayitaaji mum e kayitaaji Demmba diftiiɗi. O wonnoo tan koye meeraade kanko Hammadi o, haa o heɓi, haa o tan feewniti e kayitaaji he, e kayitaaji Demmba ɗi, o difti kayitaaji ɗi. Mbar ɗum kam ne hoolni, diftaade kayitaaji jonde e junngo laamu. Eey, o difti kayitaaji makko e kayitaaji Demmba, o ŋaafti. Demmba rewe makko. Hawre werla o woppitaama. Ɓe ndogi, ɓe ngabbi werla o no doole maɓɓe potirno. Ko ni Hammadi e Demmba ndaɗiri yoɓde ngannduɗaa e ngol ɗo laawol. Ɓe ɓoccitiima kam. Heddiiɓe ɓe njii werla o, njii werla o fokkiti, ɓe njoɓi. Kamɓe ne, ɓe ŋaafti. Nde ɓe keɓtoytoo werla o kam, tawi kadi becce maɓɓe mbiifi kamɓe kam. Foofaandu maɓɓe fof ustiima. Joom werla o hay fadde ɓe fadaani ɓe. Ko jolnooɓe heen ɓe tan kakkiti ɓe. Kamɓe yinnooɓe jolde ɓe, ko wonnooɓe e nder werla ɓe, ko ɓeen kakkiti ɓe. Ko ɗo Hammadi yii laaɓɓe deedi e ngol ɗo laawol, yurmotooɓe hay sinno kadi ko seeɗa. Eey, ko ndeen Hammadi yii laaɓɓe deedi, ko ɓami yaade ko, ko ndeen fuɗɗi yiide laaɓɗo reedu jurmotooɗo hay sinno kadi ko seeɗa goram. Hammadi en njetti daande maayo ngo, kono tawi ɓe kadi ɓe losi, ɓe tampi no feewi, kono mo yettaaki ɗo faano tampere muɗum gasaani taw. Ɗum woni ko hadis fulɓe wiyata, mo fukkaani fooftaani. Ɓe tampi, kono mo yettaaki ɗo faano kay, mo fukkaani fooftaani. Ko ɗoon Hammadi wii ɓe, hoto ɗamtinoɗee noon, moƴƴere Allah ne woodi. Etee ko riddannoo ma ko, so tawii dartaaki, hoto darto. Ɗum ene laaɓi. Ko riddannoo goral, so tawii dartaaki, woto goral darto koy. Nde ɓe njettii, Allah walli ɓe e laana ina darii, ina heɓi yaade, ɓe njoli. So tawii a yiyii ka laana e ngoo jolngo, ma mbiyaa ko ɗamtindiiɗo nguurndam mum tan jolata heen e kaa ɗoo laana, e ngol ɗoo jolgol. Yimɓe ene tiifondiri tan ellee jolngo baali, haa a waawaa ɓoslitaade ni saka dirtude kam tawma. Sabu tawata ko koyɗe ma ine njooɗa, aan e hoore maaɗa kadi ka jooɗiiɗo e goɗɗo. Koyɗe ma nana njooɗa, aan e hoore ma kadi koye goɗɗo njooɗiɗa. Ko sonkuru tan nanata, kam e goytaali. Ɓe njehi haa ɓe ngoɗɗoyi. Joomen laana ka ñifi laana ka kadi, laana mumen. Ɓe mbii ɓe, yo gooto kala ɓeydu kaalis, so wonaa ɗum ɓe ɓennataa. Ko ɗoon noon sonkuru kadi ɓeydi. Goytaali njokkondiri goram. Sabu ɓe njehii ko haa ɓe natti yiide leydi bempeƴƴe tan poti e huɓeere ene njiimee maɓɓe. Ɗe mbatti suutde laanel ngel haa nganndanɗaa hoore ma, tinaa ngel seerti e ndiyam he haa ngel woɗɗoyi, cikkataa ni ko laana ka woni koye hippaade. Ko ɗoon goram Waaji gooto mo Hammadi en nganndaa sowtii tan e ndiyam he. Gulaali ngulli, Alla woni e inneede. Ko nii goram o majjiri e ngooɗo maayo yaajngo, finnungo. Ko ɗo tan kanko kam goram o heddi. Ko ɗoon tan goram o heddi kanko e ngooɗo maayo. Ko ɗo yimɓe ɓe fof noon laawi. Ɓe ndiirani joom laana en ɓe. Ɓe mbii ɓe, "Son kuɓɓaani laana ka, min njoola on jooni jooni." Ɓeen mbii ene caloo, kono nde ɓe nganndi tan ko goonga e goonga maɓɓe, ɓe kuɓɓi laana ka. Ɓe pokkiti. Ko nii Hammadi en ndañiri jam caggal coggu fittaandu gooto e maɓɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo Hammadi en ndañi jam caggal coggu fittaandu gooto e maɓɓe, enen ne ko ɗoon tan njoweten kaa ɗo laana, njoweten nde ɗo yeewtere enen ne goram, haa yontere faande so jeyɗo ñaawi, sabu jooni jooni yeewtere meɗen diine Lislaam, tawi ko Ceerno Alsan Ka aranta en heen jooni jooni ko ɓooyata. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, heɗiyankooɓe haalirde Añam, Pulaagu Añam Yeriyaaɓe, on ñaagaama yaafuya, sikke alaa, ko giɗo mooɗon Laamtorto Abdul Toksel e yeewtere meɗen wiyeteende Ɓe Njehii Ɓe Ngartaani. To karallaagal to wonnoo toon ko Abbas Malal Abbas, wondude e Aissata Diallo debbo ngenndi. Ɗe ga bannge ko giɗo mooɗon gorko mo Ndulmaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaade Juugira Fala Salli, townde Tomborde, ŋabbirgel jimooɓe, tellirgel sippooɓe. Wawnire joldugel buuli, mbule joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Ko ɗoon waañooɓe mbiyatnoo, noddanee kam Mamadou Amadou Ousmane Gogolo, daɓɓo bodu hade jaawo, woɗɗi felotaako, kono ɓalliima birgotaako. En calminii Ndulmaaji e kuuɓal, Demɓe e Funeeɓe fof. Banndiraaɓe tedduɓe, heɗiyankooɓe haalirde Añam, jaaraama e kettugol.